on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV sukay mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah gone meɗen en gatti ɗo e yewtere men nde kewɗon namnade kala saaha koɗo galle no kewɗen wiide joom galle no wona koɗo galle neɗɗo ɗanno liggo jawdi mum nelde sodanega galle mahane so jofte galle ko galle mum kono wiye bisimilla ɗum firti ko alay sago o holle ɗo jotto no joɗoto kono hatta so goɗɗo salmini omo wawi yeccitade o bismo ɗum koɗo galle jawtuɗo wonɗo ɗo ko Alassane Mbaye Thiam gorko mo Yacine Lakki ACM commune mo Bokilaji on keɗima ko haale banggue Pular no yiyande wittiyankoɓe kaldi ko fulɓe kaale koye mumen tawi wona ko tubakoɓe Farayse kaale men wona ko portugais ji kaale men wona ko safaɓe kaale meɗen o jarnama kanko Alassane Thiam hande joɗoɗen ɗo koye musidɗo men biyeteɗo Sada Mangane mo Ndulumaji so tawi noon inde Ndulumaji haalama e Fouta hanki to banggue kotki to banggue ganni to banggue diine to banggue pinal to banggue faggude ina anda gartan kadi so tawi Ndulumaji haalama banggue jangde Pular ina anda duttoɗen mbiyen Ndulumaji so haalama banggue pinal ina anda Sada calmina bandiraɓe ko ardi foof ko salminde on e yettude on mi yetti on no fewi onon joguiɓe miijoji wadde ɗeɗo jewte ha so ɓesnore dañama hen jibina pinal e gandal e humpiru en calmini bandiraɓe heɗotoɓe haalirde nde haɗo hattano haaɗi en calmini dendagal bandiraɓe men to mbawi wonde pay goto hen en jejjirani a jaama Sada mbaɗan noon heyɗani kono ma ɓeydu dande no fewi par ce que bandiraɓe no panma neɗɗo ɗo jeeya kañum ɓuuri andude cuuɗi mumen ko cifanɗa minen Ndulumaji hay soko seeɗa gonka ka jibinande nde tawede ɗon no wurdano hanke cukagu haade ɗannede wonko mbawɗen haalde Ndulumaji parce que enen gurdam men ko ɗon mbaɗɗen haade ɗanngal yontude ko ɗon mbaɗɗen ko poɗɗen wadde foof ha ɗanngal yonti ɗanniɗen Ndulumaji ko wuro e nder guure Fouta hono no Fouta wano nden ndema yawo e gaynaka ko gueɗe kutorteɗe e nder diwan men hen e Ndulumaji ne jogui hen gueɗal to banggue ɗen ɗon gueɗe ɗe kalɗen ɗe foof enen ko ɗon mawnuɗen eɗen gandi ko kalten hen ko hay gueɗel gorel hen ɓe jarani caggal ene yaruno yesso banggue ndema banggue awo banggue gaynaka hol hitande ɗanniɗa tan giɗɗa yaltu tan mbayniɗa no wattano hanke cuuɗi men jignaɗo gorko yaaha ƴeewa ko heɓrirta ɓiyum ko duwanorto ɗum ñagonde mum Allah e gueɗe muɗum wakkilo yarlito ina remanno no awanno ƴetta ɓiyum yo yaaha waɗa ladde seeko mi naata jignaɗo debbo yaaha wooda ko yiili ñiirde fe subaka guiƴiraɓe nga koyngal nokke wiya yallah wat janje holnden hitande kadi mi yaade ko Côte d'Ivoire après caggal ɗum gonmi Côte d'Ivoire duuɓi immimi ɗon pewmi Congo gonmi Congo duuɓi seeɗa immimi ɗon pewmi France e to Côte d'Ivoire ɗo en ɓooyi ɗon seeɗa Congo en mbaɗi ɗon hakke hirande caggal ɗum ƴettuɗen ɗon avion pewɗen France hedde 1980 nden jaaɗen France enen a jaama ɗanngal ngal sababu o kono mbiɗa ni a haali kono ko jiɗen haalde hannde ko so wiyama hannde jangde Pular mi haalani ko Ndulumaji golli hen ko mboɗo yetta wandiraɓe hewɓe mami ara mumen no tafanimi pelle ni ko Ndulumaji naaɓe woɓɓe kono welimi hen ko eɓe binda Pular no fewi wadde Ndulumaji so mbiɗan minen Ndulumaji mi sendata Ndulumaji Demɓe Ndulumaji Ndulumaji fof koɗi gooti Pular mabɓe no laaɓi no fewi kono Sada kalten hannde ko natgol jangde Pular toon to France walla cosgol won e cate walla ha joni kawtal ko wiyete kawtal ko holno jallini toon e leydi Farayse sen mbi kawtal alay saago kaalen ko fewte pelle kaalen ko fewte alkule jibinande kawtal ma kaalen ɗeɗo gueɗe nde kaalen ɗum bisimilla sa ƴeewi ko fewte alkule he wonto tungniɗen ko wayno Saykou Oumar Ba waɗi no wittoji kewɗi ko fewte alkule no gardi eɗen calminamo ko eɗen duwanombo kanko e dendagal ma eɓe juurmi kadi min en heewi gueɗe ɗe kalanmi mboɗo tugni e makko taw noon mboɗo hooli ko haalata ko Saykou Oumar Ba waɗi no witta ko fewte alkule waɗi no witta ko fewte alkule o haali hen wonde hono biyeteɗo Malick Gaye e biyeteɗo Alpha Amadou
so to Guinée e julde layya to Niger. Hedde 1954 ɓe gonno ko France ɓe ƴeewi aduna o no yarata ni ɓe mbi enen Afrique ne foti yaade fulɓe ne poti dañde ɗemgal ɓe kamɓe e wallidiɓe mabɓe janggannoɓe nden to France ɓe ƴeewi windude alkule woni alkule gonnoɗe nden ɗe mbiya alkule latte ma en kaal hol sababu ɗe mbiya alkule mbañ eyyi nde ɓe ƴeewi ɗum ɓe jiiti ɓe mbatti janngude ɗen ɗon alkule kamɓe yimɓe maɓɓe fof ɗen goni alkule garɗe ha gaga Sénégal won woɗɓe noon mbi enen pawiɗen ko kaɗo haala kono won woɗɓe mbi alkule ɗe ko ɗo e Sénégal étudiaji gonnoɗe ɗo ɗi ko kañumen gaddi ɗum gaddi alkule biyeteɗe alkule mbañƴe won woɗɓe 1954 won wiɓe noon won wiɓe noon woɗɓe kono enen pawiɗen ko Saykou Oumar Ba haali ko joni noon ɗen alkule goodi nde ɗe jangga ɗo ɗe jangga Caire ɗe jangga partout ɗe mawni ko kanje tan woɗ Pulaar jogino caggal ɗum kamɓe wonɓe toon français ɓe janggannoɓe toon woni étudiaji gonnoɓe toon ɗi ɓe ndenti ɓe mbi eɓe ƴeewa ɓe bindi ɓe jeehi to UNESCO woni fedde UNESCO sa haali e France woni organisation pour la science et la culture wonde France nde ɓe jeehi toon ɓe namdi ɓen holno ɓe mbaɗirta holno ɓen pewdirantaɓe alkule alkule Pulaar ɓen mbaɗi haralleɓe ƴeewi nden wona Pulaar tan ɓe ƴeewi ko Afrique l'UNESCO nden ƴeewi tan ko Afrique fof hol alkule muɗum hol alkule foti jogade e Pulaar ɓe jaltini hen hedde alkule nayyi haralleɓe mabɓe kamɓe UNESCO caggal ɗum ɓe jeehi Bamako 1966 ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom UNESCO waɗi toon batu Bamako woni ɓe totti Pulaar alkule ɗen ɗon alkule nayyi ɗen alkule noon ɗe lurdi alkule gonnoɗe biyeteɗe alkule mbañƴe alkule gadanɗe e alkule mbañƴe ene pour ha mbawen famde nde ɗe mbaɗa toon wonde no mbirmami joni won wiɓe ko France no mbirmami joni ko France won wiɓe ko ɗo e Sénégal ɗe mbaɗa kono min keddimi kono mbirmami ni e kanje ndeɗe ko waɗi ɗi wiyede mbañ ko kanje ene hedde ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi e on saaha ɓe jiiɗino wadde réunion e fawade konngol Saykou Oumar Ba ɗo Matam ɗo guilay Senghor en laamino on saaha Senghor yiɗani ɓe mbaɗa ɗon batu ɗo Matam ɗo woni ɓe mbaɗoy batu mbañ ɗum jibin inde alkule mbañ ɗe eyyi caggal TAA caggal nagam kel ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi hedde hen sen jumani woni alkule mbañ joni noon nde alkule UNESCO goodi alkule mbañ woodi waɗi luural alkule e kanje ɗeye so janti hen wonata ko alkule capantati e joyyi waɗi luural joni noon fedde ne wonno Bordeaux janggoɓe Pulaar en calminiɓe kamɓe foof Bordeaux to France e Bordeaux naaɓe e jiiɗum waɗi luural alkule ɓe mbi eɓe ƴeewa hol ɗum ɗo holno foti safrorade en calmini Bordeaux naaɓe foof par ce que ko darniɓe Pulaar jibina koye Bordeaux ko ɗo kamɓe gadi wadde caral jangguinde Pulaar Bordeaux idi Orléans idi fof Bordeaux idi leydi France fof ko tinmi min joni noon ɓe mbi tawde waɗi luural holno mbatten ha luural ngal ɗo natta luural alkule andi yoɗani e ɗemgal ɓen jangga ɗe alkule ne jangga ɗe ga alkule wona joni noon kamɓe Bordeaux naaɓe ɓe ƴetti en calmini ɗon Bordeaux naaɓe fof hay goto hen paltaki rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe kamɓe fayida mabɓe ne heewi on ɗon banggue e ene wawi kadi ko kalten ɗo koko ɓuuri hewde enen eɗen tumni e ko Tidiani Mballo waɗani en wona foof mais ene waɗi hen ko pawiɗen e makko ene waɗi hen gueɗe goɗɗe koko ceerno Yerdor Diallo wiyata ko Yallah ɓuuɓanmo wona wiya ko yiya ene waɗi gueɗe goɗɗe ko yiya wona wiya ko yiya eyyi joni noon kamɓe ɓe noddi kamɓe Bordeaux naaɓe ɓe ƴetti feere noddude caate aduna o pop yantude janggannoɓe France on saaha yantude yimɓe immi Caire Yerdor Diallo en ceerno Murtuɗo en e anel hawno Gaye en kamɓe immi Djigo Tapsir en ɓe immi eɓe keewi se limti eɓe keewi woni ko hirande ujunere temedde jeenayyi Souleymane Maal en go mabɓe fayida hirade ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e goho ko nden ɓe noddi gunɗon batu 1981 sen kaali ɗum e France ɓe jooɗi ɗon ma won balɗe tati pour haaldude holno alkule ɗe ndentirta e
ɓe ɓooyi e batu he ma won balɗe tati ɓe gone e batu he ɓe donki faamodirde ɓe donki faamodirde ɓe mbiya ko alkule keer ɗe tan ɓe mbiya ko alkule ɗe ɗo potani nadde hen wona alkule men e hoddiro Allah kamɓe fof ɓe paamodiri e nder balɗe tati he ɓe mbaɗi tonngol ɓe keddi e alkule ɗe fof c'est-à-dire garɗe ɗe ɓe mbatti ɗum e gonnode ɗe woni alkule linisco wannoɗe eyyi nde ɓe kawri e batu maɓɓe ɓe gasni noon tawno eɓe keewi ɓen gimmi Arabie Saoudite ɓen gimmi Caire ɓen gimmi Paris ko jangguɓe kadi ɓurɓe hewde hen gardi ko pelle ɓe mbi joni caggal nde ɓe gasni batu ɓe miiji ɓe mbi enen de ɗen poti wadde fedde tawa ko fedde huftidinde aduna o miijo ngo ari e nder nden jonde ɓe coosi fedde wiyetende KJPF kawtal janggoɓe pulaari fulfulde windere hen KJPF kawtal janggoɓe pulaari fulfulde windere kawtal janggoɓe pulaari fulfulde windere kawtal ɗum woni miijo ngo ɓe kawri e majjum nde ɓe kawri hen nde ɓe hankadi kawtal janggoɓe pulaari fulfulde windere ne yaaji haɗani tan e France ene wawi yaade ha banggueji goɗɗi ɓe darini ɗum no feewi yo yaaj France fof udditama cate ha keewi sen kaali joni France waɗi hakke cate 16 udditade toon to France to andi ɗum famɗani hakke cate 16 catal ene waɗi hen cate ene mbaɗi hakke temedere neɗɗo andi ɗum famɗani ɗen ɗon cate ɓe mbatti wadde ko wayno ñalawma pinal ñalawmaji pine ɓe mbaɗi ɗum fuɗɗi ko 1997 ko nden fuɗɗi 87 kene ɓuura hakke duuɓi 30 hitande fof ɓe mbaɗa ñalawma pinal nde yaadi ñalawma pinal noon nde ɓe puɗɗoto nde on saaha ko miñamo wonno kalfinaɗo jangde no kalfinaɗo pinal woni Ibrahima Thiongan on halfinano pinal koye fuɗɗi koɗo wadde koɗo Orléans ɗo 1987 ko nden ñalawma pinal fuɗɗi wadde ɗo ɗum ɗo joni noon ko ɗum jokku ɗum defte leydi ndi fof wattama ɓe mbaɗi defte ɓe mbaɗi ko heewi ɓe mbaɗi wittoji ɓe mbaɗi cate ne keewi wuuro e nder France quoi eyyi ko jiɗɗa namdade ko ɗum a jarama mi rutto caggal seeɗa ha namnade bandiraɓe e nden ittugol alkule godanoɗe ɗe badnoɗe ɗe mi ina so waɗi tayna laamogo leydi Iran wattama ɗo waɗama ga kawta mbañi waɗama Matam waɗama foof kono batu mannugo fayso ngo no hewno pooɗen duure ko gamen goni kono heewi pooɗen duure murtuɗen ɓe ga yew en Aboubacar Demen délégation janoɗo ɓe kollino hewno pooɗen duure no feewi hol peeje ɗe mbaɗɗon e on tana ɓerɗe kewɗe ha masɗon haaɓe ndenni tawi fedde nde fusani enen en tawa ko ngon batu kono en nani hen hono nanirɗa ko nanɗa hen kono fof nanirɗa ni wonde batu ngu satti no feewi muusi ngu satti par ce que won hen mbi ko alkule nattuɗe hen ɗe potani nattude hen sa ƴeewi to machine men banggue tappirde pular e nder alkule unisco ɗe ngala toon kanji ɗe ngala toon sa ƴeewi tan ordinateur uji goɗɗi hande ɗi a wawa yiide ɗe toon quoi ɓe ɓeydi hen ɗe ko wayno ƴeeho en gueɗe goɗɗe quoi ko adi hedde alkule nayyi ɗe ɓe poɗodiri no feewi ɓe ɗesani hawrude ko wayno Mamadou Alassane Ba ne tawa ɗin ɗon batuji finalement ɓe kawri ceerno Yordor Diallo en ne ɓurno fooɗanade on saaha wonde yo alkule biyeteɗe alkule keerɗe keddo hoddiro Allah ɓe kawri ɗeɗo foof yo keddo ɓe gañi yaade tan ɓe pusa ngal ɗo dental no wayi hewde ni ɓeɗo anduɓe e toɓe immi toon wayi woɗɗude ni fusdeɓe tan haydara ɓe kawrani mboɗo yakori ko ɗum ɓe paami ɓe jaaɓi kamɓe fof kadi jaafoɗa ɓe mijino hen ko fuɗɗama ligguede ha heewi ha defte bindama hen duɗe gudditama hen so tawi alkule UNESCO ɗe naati way ko wanno ko fof ne itte haala mata ko ɗin kulhul ɓe joguino hen anje fuɗɗitade à zéro saabu neɗɗo ene binda lewlal pinal enen ko juuɗe bindirtun ɗen on saaha ɗum ne jeeya hen wona ko kalɗen ko tan ko kalɗa ko ne jeeya hen par ce que nden taw defte kewɗe bindama ɓe miijima kadi alkule ɗe waylude ɗumen defte bindade ɗe holno mbaɗante ɗum ene jeeya hen ɗum saabi noon Hamad Tidiane Jamli kañumne ari addi alkule muɗum rutti alkule gadane ɗe wino watta ɗum addi cowuji mawɗi to banggue ɗum joni Sada Mangane woni koɗo men hande ɗo e yewtere men koɗo galle kono ko joom galle mo ganduɗa guurdaɗo golliɗo e pular tampuɗo e pular ganduɗo ko yaate ko hay sona kaalowo Sada sen gatti to hanganti Bordeaux caggal waɗama kawtal sosama hol dande kawtal gaga pelle mbiɗade e ñalɗi pine ɗi holko kawtal liggino toon ha mantini ko yimɓe mbawi fawde hen guite
kawral liggima toon ha mantini ko yimɓe mbawi fawde hen guite par ce que sa wi jangde pular e nokku momin goni o France ene namdi artirde ɓesgu mum e ko waɗata ko ene namdi onon oton jejjit koye mon ene namdi andude holto immi to ko nafata sa wi yen janggu pular ɗemɗe men e leyɗele goɗɗe ɗum ɗon foof nanto nder to somi min jangguini sukaɓe en gaddi kadi gaji sukaɓe par ce que sa ƴeewi hedde 1991 en gaddi sukaɓe kawtal addi sukaɓe nawi ɗum ndulumaji te ko sukaɓe hewɓe kene ɓuura 50 cukalel yeehi nden jibinaɓe toon jibinaɓe France gadda ene kolle pine mumen gari ɗo Dakar jettima nawam hay assemblée nationale nden ko yonta ceerno Aboubacry Demen Aboubacry Demen yewme ɗum kañum ɓe nawi ɓe ha ala foto ɓe jeehi RTS en ɓe jeehi assemblée nationale ɓe jeehi ndulumaji min jiiɗi mi wonde ɓe ndende e andi ɗum ko hollirde sukaɓe ɓe wonon ɗo gimmi ɗon ɗo ko ni way oɗon poti wade ni pour ha pamodiron te kadi ne wanno nafoore no feewi wona seeɗa par ce que nde ɓe garti nde wonko jibini woni 91 ɓe jeehi ndulumaji 92 ɓe jeehi ndulumaji 93 ɓe jeehi ndulumaji fof koye golle kawtal jeeyano pour sukaɓe oto jeeji kadi soɓe garti ene waɗi jincude no feewi aɗa sukaɓe ne mbatta haaldude e koye mumen aɗa sukaɓe ne mbatta haalde pular ay sukaɓe e nder galleji he wonno mbano e jinnaɓe mumen usto pour wiide ene gona goɗɗum ɓe garta e nder yimɓe manam jiɗɗa wiide ko neediniɓe ne heewi caggal leydi ndi mbaɓe guurdi toon ɓe gongaji mumen e haalaji mumen e pine mumen foof ene ɗeɓa lurdude ga e gueɗe men soɓe garta ga ɓe mbaylo seeɗa mbaylo seeɗa ene hollira quoi ene wanna fayida finalement e hoddiro Allah gurdam men e Europe aɗa andi no wayi mon leydi hen foof ƴeewata tan ko holko nafata ɗum ko ɗum tan ƴeewata wona ko nafata leydi gondi ko nde ɓe jii ɗum kamɓe Europe naɓeɓe ɓe gandi ɗum ɗo de so jibinama wayidani hen ene wawi taw ɓe mbatta ɓe keɓata ko jiɗɗen ɓe keɓata koɓe jiiɗe sukaɓe men ko kamɓe to ko kamɓe Europe naɓeɓe wadde ɗum hawannano ɓe garta toon sukaɓe ga ko nde ɓe jii ɗum nde ɓe garti laabi kewɗi ɓe jii holko jibinta ko ɓe gandi ɗum ɗo so jokki ene wawi ɓe keɓata mopril sukaɓe e hattan mabɓe no ɓe jiiɗi e pinal mabɓe neɗi mabɓe no ɓe jiiri suwa mabɓe mbayni eyyi ko noon ɓe jiiri won ken mbawa haalde ɗo e télé par ce que enen eɗen gandi tere on liggima hen kono mataw ɓe kaɗani on kam wiide on nawotaɓe mami jofnu kamɓe ɓe kaaɗi min kay ko ɗum jinmi haalde par ce que nde yeehi laabi tati nde tan kalisaji ɗi min keɓanno ko wayno balle ɗe min balletano pour sukaɓeɓe gara kadi ne wanno fayida e ɗen ɗon balle par ce que a yiyat jinnaɗo joni tawi kañum tan goto nayi ɓiyum ene wawi addu ɗum kene ɓuuri temedere ujunere ko nandi hen kono tawi koye e fedde he ari yoɓata ko woni ujunnaje 10 ko balle min keɓanno joni noon nde ɓe jii nafoore nde ko kalɗen ɗo joni ko ɓe mbi ɗum ɗo de ko il faut ƴewane feere woni balle ɗe min keɓanno ɗe foof ɓe mbi on mbawa hebde ɗe hankkadi so tawi on ƴetti sukaɓe mon pewani e nder Europe on keɓataɗe min perdi hen kalisaji kewɗi ko ɗo mbawɗen hadde a yiiɗa lumkinade ko heddi ko won gonɗen ko ɓuuri ɗum e on saha mi yii hay dental Fouta to fedde wiyeteno noon kañum ne funnama addude sukaɓe kono kañumne nde yano ha ɓooyi mi anda ko dartini on an haali ko dartini ko wonde ko tubakoɓe mbi ballitto mataw sukaɓeɓe ko yo keddo e needi mumen e pine moɓe taw wona pine mabɓe ga ɗe ga henno joni noon kawtal gollima ko golli ko gueɗe ɗiɗi mbaɗɗe doole mbaɗi goho accude alkule gadana ɗe natta alkule UNESCO waɗi pooɗe ndu e batuji musɗi kawtal sosama darima nde tabital pulago arde kadi hakkude ARP e kawtal e ko nandi hen beele kadi waɗano kadi caɗele seeɗa ha wonta miijo woto waɗi caɗele no fewi nde wontata tabital pulago waɗi caɗele waɗani caɗele par ce que enen eɗen kumpiti ko kalten ɗo ko e on saaha ko enen goni cikko hoorejo kawtal awon cikko hoorejo kawtal eyyi en liggima hen ko heewi en liggima hen ko wonno hoorejo on saaha Ibrahima Katante leñol Ibrahima Kane eyyi en mbaɗima won hitande eɗen liggo hen ko tubakoɓe mbiyata ko pour tabital andi en mbi joni kawtal janggoɓe pular fulfulde windere he firti ko aduna o foof joni en dañi tabital pulagu yen nattu hen nde waɗete nde en mbaɗi ɗum hakke hitande mbaɗɗen koko tubakoɓe mbiyata ko sen kaali peut être France jaafuɗon mais congolais ko référendum mbaɗɗen c'est à dire ko wiide catal pop
nelden ɗum kayitaji neɗɗo fof ko kañum jabanto hoore mum wona ceral ngal rendata wiya min jaaɓi amin gonta e tabiral pulagu kayitaji ɗi neldake en liggima hen enen en liggima hen enen Ibrahima Thiongane en Mamadou Sall en Yalla Mallo en ko nandi hen en liggima hen no fewi ma won hakke hitande eɗen liggo hen carte ɗe keeɓi ɗum caral foof neɗɗo mum yo jaabo artira e hoorejo muɗum wiya min mboɗo yiɗi ɗum foof ne winda ne waɗa dalillaji ɗi saɗi ko par neɗɗo jaboto walla par neɗɗo jaboto bisimilla par neɗɗo jaboto kadi e nder neɗɗo jaboto ko foof ne winda hen ko aɗa famna ko woni kawral ko aɗa famna ko woni tabiral pulago ko enen eɗen jogui kayitaji ɗi enen en gardano ɗo eɗen mbaɗa émission sen gardin ɗum eɗen jogui kayitaji ko kalten ɗo ko fof eɗen mbawi hokkude datuji mum ha ɓuura ɗo labde ala caɗele garno ɗo tan e hoddir Allah mbiɗen yen mbaɗa émission joni noon nde ɗum waɗi ha ɗum gasi ɗum rendi ko 2004 décembre 2004 ɗum rendi waɗa batuɗo Montaresi ɗo hakke cari 12 gari no jaabima jaabugol ngol 12 caral kawral jaabima jaabugol ngol e nder 12 ɗe ko ɓuuri hewde ko wi ko en gondu tabiral pulagu dalilu mabɓe ne selli mbinnen keɗen mbaɗa kawral janggo pulalu fulfulde windere joni en dañi tabiral pulagu windere ɓen mbi ko yo ɗum won yimɓe seeɗa mbi yen keddo e kawral ko noon yaari yimɓe jeeya tabital pulagu ɓe ɓuuri hewde wi on keddo laabi temedere mbimi ko laabi temedere ɓuuri hewde laabi ko heewi ka eyyi joni noon ɓurɓe hewde ɓe jeehi natto e tabital pulagu wonti tabital pulagu ndemi jeyde Sada beele heddiɓe ɓalli mumen mayani winoɓe jaaka hen ɓen ɗon ko janggude walla beele tabital pulagu addu ko yettaki ɗo kawtal yettino ɗo beele ala battinɗe hen non kawtal addani ko ɗo tabital pulagu fotani yettade en foti yettade ɗo yettiɗo sen sa ƴeewi bindol ngol firti ko aduna o fof en dañi aduna o fof ne rendi en naati hen seeɗa keddinoɗo o e hoddiro Allah koye télé koye radio kalten kono seeɗa keddiɗo finalement won hen jokkuɓe mbaɗi kawtal nan toon janggo pular nokku goto kannen ɗo tan mbasen yaññade haala hen no fewi kono ɗum woodi toon quoi eyyi kono andi wasde famdede nde wona bonande ko enen foof ndendi andi yimɓe ndenda miijo jogo kuccam gotam heddo noon holno jettortoɗen kawtal ngal e tabital ngal e alkule ɗe ko luuda ko fof ko ɗemgal e leñol haalte enen ndendi hen yiyande ko yen ɓeydo yen gon yen koono heddo noon Abou Diop wiye sen ndewnugol lawol ko nden jawten yettade goɗɗo wiye sen goppuno ga jawten yettade min nani mi faami e oɗo saaha joni hono pula wuurde nder Fraysi ko kalaɗo ko gonga fonno wonde ko guilay gurdam gadnam kala ko wiya ene waɗe won wiiɓe ala won wiiɓe eey sa ƴeewi hayde pende moɗo ittire France 1981 woni so neɗɗo waɗi han yo ware itti ɗum ko Robert Badinter wonno ministre toppiri ɗon fanno wonde so neɗɗo waɗi ɗum ɗo yo ware pende moɗo nde woto o wota assemblée nationale ken ɓuuri yimɓe temedere wi ko riitte donc sa artiri ɗumen ga meɗen gayi fonno wonde koye nder rendo men foof ɗo wawi wonde kala ko haala wona yimɓe foof gonata hen kono noon ceerno Yordor Diallo en mbi murtuɗen mbi ko ya haal miijo ma e ko haalte ko hayso yimɓe foof mbi eyyi an haal miijo ma kono noon abbito e keewal ko noon rendo yarirto yeeso eyyi ko noon fonno wonde haal miijo ma kono abbito e keewal so rendo mahoraki noon wawa ɓeydade rendo ma mahoro noon mi wona an ni mi namdito hoore mi wiye ka tabital pulaar ko ari ga ko e yiyande ustu doole ARP fedde ɓamtore pulaar kono yettaki ha joni wadde koɓe mbaɗano ko to banggue jangde beele nde tabital pulaar ko ari nde gollima ko ɓuuri ko kawtal gollino eyyi haade men nadde toon jafoɗa men namdal e tabital pulagu ni kaalen holko addi ɗum tabital pulagu sene wona bisimilla ene woniri noon mi jaaɓi tabital pulagu ko jibini ɗum ko malinaɓe fedde Mali kamɓe mbaɗa joguino fedde ne wiye tabital pulagu hitande duuɓi ɗiɗi foof ɓe mbaɗa kolol ɓe mbiyata ɗum kolol ɓe nodda cate jeeyaɗe diwan he ha France partout ɓe mbaɗa kolol duuɓi ɗiɗi foof hen gotol ɓe noddi kawtal yimɓe men jeehi toon ko en Tidiane Mbalo en
kamɓe hawruɓe toon ɓe fof kene won hakke sappo e jeetati leydi hawri toon nden on sahaa ɓe miiji kamɓene yoɓe mbat fedde wotere huɓtidinde aduna o pop ko ɗum jibini tabital pulago kamɓe fof ɓe kawri ene heewi ɗo mbawɗen rewde hen en jogui to winda enen en gaddande yeeɗo en jeehin ɗo kañe Cheikh Hamidou Kane woɓɓe naati délégation ken won sappoji Cameroun naɓe ngari Niger naɓe ngari Guinée naɓe ngari France naɓe ngari Mauritanie naɓe ngari wona ɓen tan Afrique naɓe fof en notoytonoɓe ko ɓen fof ndendi miiji mbi yo mbat tabital pulago tabital pulago ɓe kawri yo won tabital pulago inde nde ni jibini ɗum ko tabital pulago ko inde Mali nde Mali wiyanno ko tabital pulago nde ɓe kawri yo fedde nde woot ɓe gañi ittude inde nde ɓe mbi tabital pulago international ko ni tabital pulago sosira joni namdal ma jinmi wiide ko mi wiyani onon to banggue France mi yahan toon mbawmi settade ko ga en min somi ɓetti mbiyami tabital pulago mi wiyani ɓe gollaki mi yi nafoore mabɓe to banggue pinal mi hokka yeeru kono mi yiyani nafoore nde to banggue jangde mi yiyani duuɗe binda tabital pulago mi yiyani defte tabital pulago mi yiyani hebloji tabital pulago mi yiyani jiimi hen to banggue pinal noon ko wawi e nder Afrique ko wayno Bénin mino kalnoɗo andu sa andi andini wi leydi Côte d'Ivoire waɗi fulɓe nden réseaux sociaux ji ngala yimɓe jeddimi ko ɗum ay ko hande en jii fulɓe Bénin jalti en jii fulɓe Cameroun fulɓe Côte d'Ivoire so mbaynima toon ne jaaha e leyɗele mabɓe wi hoto payi wiyeɓe ko fulɓe ne jogui holto payi donc banggue pinal ina yaaji kono to banggue jangde ga amen ga e gollal ina wayno wayani no fonno waade ni e oɗo saaha joni beele duuɗe janggoje ne goodi France ko kalɗa ɗo ko hunde rewde e pelle ɗe fof mami hay pelle guure ɗe en usti pelle ɗe fof ko hunde rewde hen kono noon sen kaali to banggue jangde ɗemgal gurdam ɗemgal wonɗo ne tolno ko ma laamu yanta hen enen en mbaɗino ñalawma pinal ndulumaji 1993 wonno jafoɗon anduɓe hewɓe gari ko ƴewdi wonno yewtere nde ko hol ɗemgal pular hol tolno mum e nder aduna hen ko ɗum wonno yewtere adande nde Mamadou Alassane Bani ardino yewtere nde kono noon yimɓe fof tongi wonde ko wonɗon e tolno ko alay saago laamu yanta hen yimɓeɓe tan pelle ɗe tan mbawa nawde jangde nde ɗo kalten ɗo wawa wonde ɗum wawa wonde enen Afrique naaɓe ko ɓuuri tongude ɗumen ko laamuji ɗi ƴettirani ko poti ƴettude ko yimɓeɓe ne mbaɗa doole men par ce que doole ɗe mbaɗɗen hen ɗe fof no wayi hewde ni sino laamuji men ne ƴettiranno ene wawno taw ɓuuri ɗo woni ɗo ko noon fonno wonde kono laamuji men ƴettirani ɗum ko ɗum ene jibini gueɗe kewɗe woni kalani politique gueɗe kewɗe woni école aji mahaɗi woni dispensaire uji mahaɗi woni gueɗe kewɗe poste uji banggue fedde wawi hadde ko ɗon kono ha ƴellito nafta nde koma laamu ƴettira e hoddir Allah laamuji men ƴettirani sa ƴeewi joni Afrique kene wiye kene ɓuurat ujunnaje ɗiɗi ɗemgal nan toon kene ɓuura ha joni e nder Afrique jangguete hen tan ko ɗemɗe jeegom ɓe kutorto andi ɗum ne muusi ɗum ko laamuji men ponno daranade ɗum pour ha ɓennen ɗo jarata hen ɗo fedde tan fedde wuuro fedde tan fedde pular fedde tan fedde tabital pulago e nder wuuro e nder leydi wonɗo doole mum tolni wonɗo wawa ha yaade kono saada fulɓe ne mbiya so tawi boddi walla taƴo gurbimama e ladde ko joguiɗa ko ɗum tan kaptortoɗa beele ɗo doole men tolni ɗo e mbawa wadde hayde ko laamuji ɗi mbaɗanno ko jinmi wiide ko onon hade laamuji ɗi wallude on nden oɗon jangguina oɗon kebla ɗon e jangguine ina heble galle pulaar no woodi goɗɗum no woodi so tawi doole goɗɗe nanno hen ko hen ɓuuri dañde doole ɗum fonno ko wada ko ɓeydi hayde ɗon ko laamuji ɗi ponno wadde taw mbaɗani ko e dolɗo ene usti ɗum kam ko enen fof miijoto hen en wawi taw min mi anda hol ko waɗi ɗum ko usti doole ɗe kono mboɗo andi kam banggue jangdeli banggue guure banggue pelle banggue diwanuji foof ene usti heddi noon ko moni foof hokka hen feere min goto tan ene wawi taw mi yonani feere mi wawa yirtude feere nde ene won hen ne mbiya ko sukaɓe arɓe lesɓe deftaki ko foti waɗede ko won hen wiyata ko no marani no fewnirani tawa ko ɗum peut être woni ko fewani ha yimɓe gabbo sa ƴeewi joni jangde pular nde janggueten ɗo nde sen ƴetti to mbiɗen to joni nde alkule pular puɗɗa fewde joni woni duuɓi sa fayima ɗo kalmi nde puɗɗorɗen ɗo woni duuɓi 70 gonga
duuɓi capande jeeɗiɗi hande sa ƴeewi ɗo pular yarata ɗo hande yaltani galleji ɗi ha yaltani galleji ɗi sa ƴeewi ko liggete e nder leydi he ko fof a yiyata toon pular c'est à dire sa dogni oto ma a yiyata ko hollirtuma ɗum ɗo koye pular saɗa liggo hakkude kawral liggotoɗo e ligginteɗo a yiyata toon pular a yiyata goɗɗum ko ken hutoro e gurdam neɗɗo banggue safara banggue goɗɗo a yiyata toon pular firti ko nder duuɓi capande jeeɗiɗi ɗi fof ha joni pular yaltani ittani humam binnago ittani par ce que humam binnagu ko gueɗe kalɗen ɗe woni saɗa yaaha jiya hunde ne winda ganda ɗum ɗo sa rewi ɗo aɗa gaño walla aɗa maaya mbasa rewde ɗon wona ɓiye arta école balla ɗum eko janggata ko wona ɗeɗo gueɗe e gueɗe goɗɗe donc ittani humam binnagu ha joni duuɓi capanɗe jeeɗiɗi joni heddi ko holno watte min kam mboɗo jaaɓi min ko wonko mbaɗɗen wonko mbawɗen kono wonɗo mbawɗen hadde tawi laamuji men daranaki ko poti darnade ko min mboɗo jaɓiri hon noon Sadama Ngane ko koɗo meɗen e yewtere koɗo galle ɗo e Pindi TV kojumaji ɗi heddi ko seeɗa ko gonga wonɗa wawa yettade kono min komi ko kalmi ko teskuyomo kalmi teskuyomo kalmi wonko mbaɗanɗen nden ko laamuji mbaɗano kono noon wooda ko mbaɗanɗen koye men ko jenɗen koye men so tawi en taaɓima sen dokki joni alkule ɗe nde goppuɗen alkule mbañɗe walla alkule keewa ko mbiɗa ko alkule Matam natɗen e ɗeye nde en jii wonko ɓeydi hen no wawno kadi ustade to banggue pelle ɗe sen puuside e fedde en mbi ko ɗum ɓuuri so tawi ɓurani en adda caɗele ɗum min ko yiyandam jiimi hen no fonno hande tabital pulago hade ko leyɗele ɗe foof ndendi hayso ko leydi gootiri woda 16 maɓe mbaɗi hayso suudu wotoro ɗo doole mabɓe tolni yimɓe ne jogui wona miskineɓe ɓe goni hen wooda waɗɓe duɗal pular jangguinoɓe pular hande ujunaji sappo e joyyi ujunaji nogas sappo hayso ko ɗum tawa fedde ne waɗa ɗum waɗa ko yiya mi waɗi gon ewna ko faade Boubou Sangoto gardi tabital pulago Sénégal o ko ARP waɗanno ko no wayi foof ina ndiwa e doole mumen e jawdi mumen ina mbaɗa ɗum natti wodde ɗum wona an wi ko min wi mi teskima mi jangguini a jangguini en jii kono garten l'an 2026 en keɗima to dowa laamogo leydi Qatar jeenayi mbiyetendi jeenayi Cheikh Amat hikka ko pula hokka fodde 150 million kaalo ngal ɗo ɗemgal caggal ɗemɗe kewɗe nde wiya Hausa Swahili e Lingala kañum goni yesso tawtama hikka ɓe ɓetiɓe mbi ko enen daɗi ɗeɗo ɗemɗe e ɗemɗe goɗɗe beela tini ndin jeenayi walla tinani e sa tini holno ɗum wayema mi tini wayyam ko weltade kadi koɓe kaali ko sa fawaki politique a fawaki hay koɓe kaali ko gonga sa fawaki wiide aɗa waɗa politique walla min tan jeeyi wiyan ɗen ɗon gueɗe a fawima ko waɗa ko golla ko koɓe kokkiɓe ko ɓe kante ɗum pular ne hande ɗum ɗon ɓe jettima ɗon par ce que sa ƴeewi ko winda e defte pular sa ƴeewi pelle mbaɗaɗe pular sa ƴeewi ko jangguina e pular ene heewi en mbawa limtude ɗum ɗo sa ƴeewi pular guila fuɗɗi janggede fewde joni ene heewi wona seeɗa pular wonko waɗi ko heewi ko ha tolni ɗon soɓe mbaɗi ɗum min mboɗo wiyaɓe ene moƴƴi kadi tabital pulago hande e windere ko gonga ko kalɗa ko gonga ɓuuri heew tan to banggue pinal hande kala to jaaɗa e leydi to Guinée Mali to jiɗɗa fof aɗa toon tabital pulago ene haala heddi kay ko holno watte ha ɗo jarten ha ɓenna ɗo ko haala gotka quoi ko haala ka yimɓe fof poti miccade ƴeew holno foti waɗirde kono kam tabital pulago ne yaaji aduna he min kadi mboɗo welti ko waɗa ko mi yii ɗum kadi mboɗo andi so yimɓe payima e gonga eɓe fof kande ko way noon en calmini hoorejo tabital pulago gonɗo ɗo Boubou Sangoto calmini won feewi par ce que ɗen keɗo golwalle makko ne feewi ko neɗɗo mo ganduɗa enen kam eɗen jakori ko neɗɗo baɗɗo fayida jogorɗo ɓennide ɗum ɗo yarannoɗo kanko watti hikka sappo e tati neɗɗo gardiɗo tabital pulago sappo e tati walla sappo e ɗiɗi hedde hen sen jumani gardiɗo fedde pular kalanmi ko wona tabital pulago fedde pular sada jarama hanki jamma mboɗo heɗomo e ƴettiɗo leñol e procureur omo wini ɗum lettre-uji en jii ko wonno ñanden fulɓe jagganoɓe ladde he o yeehi kono neɗɗo tawiɗo omo yaha eɗen golle kono mbiyanmomi ha joni fof ko jangdede jibin ɗum so janggaka ala ko wonata
an ko sabu jangde nannuma hen gonɗa ko gonɗa ko jaaɗa caggal leydi ɓirtuɗa wañede nguleki suwanima nangue jagganima aɗa jangguide pulaar toon ko jangde wonno min ko ɗum nandunomi hen sen natti wadde jangde nde kala ko mbaɗɗen ko ala less ko moƴƴata wadde yen dutto e jangde nde wona jawdi wonno mi hokka yo yerdo Diallo yalla yimomo ya foma harnamo aljanna Mamadou Saydou Amadou Lamine en e woɓɓe waɓe noon a yen neɗɗo wiya goomo windiyankoɓe defte neɗɗo wiya ngal ɗo duɗal pulaar mboɗo luwana on oɗon jangga hen won bawɗo jangguinde ala ɗo janggini nokku won jiɗɗo janggude ala ɗo janggi goto fof diwa diwal muɗum ballal gongal mi yii toon nde kelkom heɓa ha laaɓi fulɓe ne egguinde gonde caɗele heddi nogas jeetati ujunere kilométre carré ɗo wiyete kelkom balka won ɗon ko biyeteɗo Moussa Sogi Ka yerdo kala ko liggino e projet almaji mo ala galle ala oto o sayi million ngaji jeegom o haw yetti o tawi ɓe jooɗi o wi million ngaji jeegom ɗi nde he baltoɗe haare leñol mo ala oto ala galle ɗi jimmi wiide ko ɗen pellitte joguinoɓe ɗen pellitte ɓe Mamadou an ko oto goto joguino R16 fete ɓamtore pulaar pop ko hôtel gotel joguino Mamadou an jogui hen min jahata kañum jogui pasuji jogui mais hande tabital pulaagu sa ƴeewi Nigéria naɓe a ƴeewi Guinée naɓe Mali naɓe so wonno ko yen ndendu dañen doole golloɗen en ndendi men meɗen dañi doole kono golle ɗe kam jettaki ɗe ponno yettade ɗo wona Sadio Mangane wi ko Abou Diop wi saabu haade wonde radio komi jangguinoɗo pulaar teskima no jangde nde wayi Sadio haade ama arde konngol ma cakkitol en jetti bandiraɓe ndulumaji fof e kuuɓal no welimi almudam gadano Amadou Boubou Ndiaye mo guuriki almudo giɗimi dañde iɗi liggade ina yooɓe nawa ndulumaji iɗi neldumi ujunnaji ɗiɗi ko ndulumaji tawoynomi ɗum woni Amadou Boubou Ndiaye mi yettimo no fewi mi janimo ndulumaji naaɓe e kuuɓal kawmo hawno Congan mboɗo andi jangguinta pulaar kono mami wimo yo yaltin bataji makko ɗi o waɗa duɗal ndulumaji o totta gogo Hawwa Dieng kanko hawno Congan en jettimo Saydou Ba to banggue pinal eɗen gandi dande mum Ibrahima Congan yettama jettoji ɗiɗo fuɗɗimon aɗa haaɗi onon mbaddi konu ɓirtude barañeɗe Ibrahima Kane e woɓɓe soɓe mbawɗa jarnade hen a wawa foof kono mboɗo yetta kadiata Amadou Madina ɓe ganduɗa mbanni kam fedde mboye cuunen ko ndulumaji naaɓe meɓe goni hen mboɗo weltani Allah mboɗo weltani ndulumaji naaɓe Siley Congan wondude Mansour en e ndulumaji foof e kuuɓal hol konngol ma cakkitol e hol yewende ma eɓe gondunoɗa hanki nde gonɗa suka aɗa diwo aɗa denko e frayse hay hunde haɗanima oɗon jangguina oɗon pelmoɗo konngol panta e mabɓe ko ardi fof ko yettude on onon ɓeeɗo e duwanade on e yettude joom galle o gonɗo sababu ha ɗum ɗo woodi Daoud Moussa Dia en jettimo no e hawno Moussa Dia e so wonko daña hen pinal e gandal en jettanmo no fewi kanko gonɗo sababu o en jettimo no fewi on duwanama ononne kadi waɗoɓe jewte mbaɗi hono dani hen ha yimɓe naftoro on jettama on duwanama to banggue ko kalɗa ko banggue ko ciftoranmi ɗo banggue ndulumaji e banggue ɗi fof gueɗe ɗe fof tan koko kalɗa ɗo joni ko enen en mbaɗi hen ko poɗɗen wadde ko ari ha ɗo ene tonggui hol feere holno yaltirte donc min mi joganaki ɗum feere ko enen fof poti ƴewde hen feere to banggue pulaar hono foti wade ha ara ɗo ha ɓenna ɗo eyyi a jaama hol yewende ma tan hande ɗo birtoɗa fayse ɗo jangguintuɗon fayse pulaar no janggue gam no janggue hande birtoɗa tan tawata ko melew ala ko woni hen holno wawi fittande ma min ko kalanmi hen ko konngol gotol banggue ɗanngal en kaalino yewtere men nde fuɗɗotode mi hewani wadde yewtere hami wasa haalde docteur Oumar Ba mo ganduɗon no sankima ko docteur Oumar Ba Mauritanie sankima de 1991 nde min gimmi ndulumaji min mbaɗoyi ñalawma pinal France en heewi doole France na fof ngari on saaha minen hamin jagori komin yimɓe timmuɓe France fof ari kadi anduɓe fof ngari on saaha Paris 91 min gaddi toon sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo e quelque sappo ɗi sappo e tati ene jima pulaar docteur Oumar Ba wi min ɗum de ene moƴƴi ɗanngal de ene moƴƴi kono so renaki a wasat ɓesgu ma andi ko mawɗo ko gando yon sa ujunere amen nelnani rewɓe mumen joni min miijam ɓuuri wawde yaade koye konngol ngol o haali ngol tawno ko fannu gandal e ko woni joni ko est ce que ne waɗi safara walla ala min ko ɗon miijam ɓuuri wawde yaade hande est ce que ɗum ne waɗi safara walla ala ko haali ɗum ko 91
walde gandal wasi kadi o wi min jange o wi min mboɗo yaara duuɓi capanɗe manda ko yarate quelque o wi kala duuɓi ɗi tolniɗa e jangde fof nde keɓɗa jangde gasata o janguran jiiɗi duuɓi temedere woto dartin ɗum woni ko wasi min ko toujours min ko ɗon miijam yaara ko ɓuuri hewde e gurdamam tawno nde haali nde ne woɗɗi sa yi ko jibini joni ko sa miijima ko arata ko aɗa wawi hulde a jaama Sadio Mangane yewta men koɗogal so ala ko ɓeyta walla ala mo mbaynotoɗa walla ko ɓeyta so wona ɗum ko yettude on ko Abou Diop an mi yettima wonno jakorinomi andi enen puɗɗodima guila ko ɓooyi guila hedde 83 en tout ça anne kadi ka neɗɗo darniɗo Pulaar a haali joni mo kalɗa o Abou Amadou Boubou Ndiaye sontulumaji heeɓi Pulaar kanko Amadou omo jeeya hen ko jangguinowo kisto kanko so heeɓi Pulaar ko an addi jangguindemo Pulaar en joguiɗo winda e deftere en gaddani ɗum an addi jangguindemo Pulaar o haali hay ñalawma o kanko omo jeeya e mawniɓe ndullumaji Pulaar firti ko an Abou ka darniɗo Pulaar guila haydara kewani yettima hen no fewi kadi mi weltima e galle he nde garmi ɗo nde tawmi kaɗa wayno directeur normal wayata andi sa yi France yimɓe ardiɓe gueɗe ɗe ko wayno entreprise aji ɓe ngala temps yarde café ñamde yiide sukaɓe mabɓe ɗanade ko ɗum tawrumami ɗo ko ɗum waɗimi weltade ko mbiɗami 3 heures jamma yalti 2 heures jamma yalti ko min ko ɗum waɗimi weltade ma gardiɗo waya noon nde entreprise wawa yaarude yeeso wona jooɗa tan ne faade sane fartak a jaama Sadio Mangane en calmini Hawa Dieng ko cuddi kawmen Harouna Thiongane e Habsatou en Thiongane en mbimi e dente amen ɗe dental bannami ngal welimi hen pop rewɓe e worɓe mindata koye Pulaar noon ndulumaji vraiment fotani accede maaya on jaama koɗo galle jaɓɓiɗen hannde ko guiɗo men sehil men koɗo nde naati galle kono so goɗɗo salmini on wawi bismade ɗum woni Sadio Mangane en jarnimama no feewi en jetti Djiby Dieng to banggue pilmugol ngol e équipe muɗum ɓe wondi ɓe Ali Fall to banggue montugol ngol Abou Samba Diop ɗo anno yewta nde ko ɗo katten ha lawgol ngol so jeeɗo ñaawi